بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم awari ande ka kasiri mede mi wawi arabiya leçon toujours 01 den partie k jonnon handen iye do harakatun maseden ma voyelle jini jonnon fiidi ya episode ji do wawi dabbitude ka youtube windon tun ilmun nafiun ma so nati youtube windon mi wawi arabiya hare inshallah on iyoye don i leçon ji fof edi ardi bawo hande non ko non harakatun innen ko voyelle ji din wono français and be ne a i e u dum non fop ko voyelle ji donc jonnon ka arab kambe voyelle ji din ko di tati ko hondi ko dammatun fathatun e kasratun donc o dammatun ko jangirtedo u wono kun wawu won kun hore dow do so be ne ma fathatun ko jangirtedo a kun cifu watte kun dow do so be ne ma kasratun ko i ko kun cifu wone kun ley no nandite fata kono kanko ko ley o woni donc dammatun si yardi e odo wona u bu tu thu ju hu khu han yalta donc si ko fathatun ari kanko wona on dum a ba ta sa ja ha kha da yara non ha yalta ya si ko kasratun ari kanko wona i bi ti fi ji donc dammatun ko u fathatun ko a kasratun ko i donc koy do didoy wona mase ko nafigi woy mase den tigi ko de tati dammatun fathatun kasratun donc nafigi ko koy didoy ko sukunun e shaddatun ko no woni sukunun kankun kun are kenen be windira ko wasi ko cercle wona si be windi do ni bismi adini bismi andi da waide hakkunde do ina a ko dum masado ko bisumi ka ko bisami ka ko bisimi wada non sukunon do si tawi a wawata andingol ma fatha ala do kasra ala do damma ala do donc ko sukun ko hollata ko masal ala do sayi sukun dum wono ka kasratun do dum don holli masal ala do e dimmun dum kadi ko onto sukun gollitirte won se windi do allahu arabu be nginni sida darade ko buri moƴƴude do yaynude allahu si tawi goddum no yeso makko hare jangumo allahu ghafurur rahim allahu akbar dum no fopta wa jangude mo hu kono si tawi ko kanko tu winda hay fido ko hu o masa kono ko ya no wasa itte woni o do watta don sukun wona allah nawa jangugol qur'an non wobe ne alhamdulillahi rabbil alamin wobe kadina alhamdulillahi rabbil alamin parce que arbo ben ko ni ya daror sukun don hare ko dum don buri e moƴƴude kono innata kadi be won be node alhamdulillahi rabbil alamin wadi wasibe ittu wonki e der jangugol gol kono hare yo Allah burtu beydande jamaa'on faamu burta beydande himbe ben hikma amin donc joni sen ni do allah sengini bismillah ko bismillahi windi ko nenen en jangay dam maseden fop ka sakkitorum parce que en der nahwu ko dum do jamaon denjoto hay arabujo da wa moynude damma wayno ma damma himo andi ko nena ko no fen o windirde parce que simini ma bismillah andata se ko bismillahi andata se ko bismillahu andata se ko bismillah si wona harada fami nahwu be nahwu non ko dum don be testirta ma andugol niveau ma inshallah iyo e dum kade leçon jigo jon do si woni dammatun ko u fathatun ko a kasratun ko i joni inni sukunun no way arde innugol le masal fus ala do ma sukunun no arafi innugol len ko ya darormo ko ya daror sukunun hara jangali masal sakkitingal ngal ko non kade woni shaddatun si de windayno do muhammad hari ko ni muhammadun windirte ya fodon don wona muhammadun jono muhammadun be ndaari be tay dum don kani ko tawi mimji didi no ari oya no mari sukun innugol ala masal oya no ari no mari fata be ni joni hawtindireedi kanje didi bay ko di goti wona hondum muhammadun donc o do shaddatun ko hondu woni role makko ko hollugol en hare ko dumaji didi wondo sa yimo hore allahu ma ka windi do dammatun
ko hollugol makko mimji ɗiɗi woni ɗo. Kala ka iɗamo ko ya sattinmo. Ɗiɗo ɗawande u, bu, tu, a, i, u, i, bi, ti. ɗum no fof jangiraɗi no. Kono si shadda on ari hare ko yani mo a, Muhammad, Muhammad, Allahu, Allahu, hare ko ya sattinmo. ko ɗum ɗo woni mase ɗen tati: dommatun u, fathatun a, kasratun i, sukunun nafijoy koye ɗiɗo ko sukunun, innugol fusmasaka ɗon mako darorte kun, shaddatun innugol ko ya satti. hare ko ɗon ɗen hattude. wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyana Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma aghfir li jami mawta almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniya wa li nabiyika birrisala wa matu ala dhalik. Amin ya rabbal alamin.